Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabre safara rafi kala ko wawi wonde ɗiɗo hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 77 706 03 54. Assalamu alaikum. Wala ba mo. Madafa. Alseli. Galle. Jambalori. Madon tambe. Nanare nangi. Nangi way haji. Wallahi nangi way haji. Madon tambe alhamdulillah. Mawlum gay. Gal to saydi nundo. Mondo. Madon tambe. Asa alhamdulillah. Mawlum gay. Yamu gal. Jeti Allah. Alhamdulillah. Kau min kan neam de bal ko jibrita ma fel Ceerno di non gal alhamdulillah. Nuti ma kaw dañ ko nuti ma. Sey. Cham mam no diti. Inshallah. Sey. Madon tambe. Bab. Alseli. On chen. Ay ande baba ko jewde. Bismillah. Ba. Wawde buri bo. Ala jor. Ala gay. Jor. Jor gay mi no waram bi no sa ya tawtre gedde. Ko jamdi. Ba jam mo. Allah ko jam. Danke. Ma sha Allah jeti Allah. Mawlum gay. Ewa na mbaɗane kuskus Mawɗum na awɗen ndeeƴi probléme ala caɗele ngala eyi yo yaari yeeso yo yaari yeeso min addunomi ga ko jam kono kadi ko jam mo ganduɗa hoore ma ɗeɓɗo hamnade seeɗa dal par ce que hanki wonko kewiɗo e galle he ko kewiɗo e galle he kadi mi nani ɗum mi weltaki hen ɗum muusi kam no feewi muusi jamano o pop muusi kala mo yitere mum falino hen walla kala nanɗo muusi ɗum par ce que hanki on mbaɗi ko suufi walla on mbaɗi ko suufi on mbaɗi ko yoɗani hanki ceerno moodi ɗo arno te ceerno moodi ko min huɓi dewgal ngal ko min kadi yemiri yo ar waalo ɗo ɗum ko minen min nanodiri min pamodiri hen heddino on son belaka oɗon poti kadi wadde hen ko wiyete ko jofere ko maandu mbaɗon hen maandu gandon ko jinnaɓe noon gandon kadi jinnaɓe mo rewɓe e ceerno moodi wonko ɓiili hakkude mabɓe caloɗon bonnidde caloɗon wadde sabote ha ko ɓuuri bonde noon oko bamum e bamum jiɗima e baba ko bamum joni noon hanki on mbaɗi ko suufi on piimo on ullimo leydi on jaɓɓimo on dampimo ala fof te kadi filma nena sari nena yahay portable ji ko nena portable amen Wala ko ke watte ko réseaux sociaux. kala ko kewi ɗum watte nan ɗo alade série nan ɗo ɗum filma wala hunde fof Ala kam ɗum noon ɗen fof eɗen gandi onon koye moɗon gandi yooɗani onon koye moɗon gandi kadi no suufi onon koye moɗon gandi ɗum ɗo ko gacce ɗen ganda horma ko gacce mawɗo wonande on par ce que pourquoi on moni ƴeewa yiya ɗum walla tina ɗum so namdima holko jiɗɗono son kayi tan ko gacce wonata par ce que ma wi on potani wadde noon bamum o jibi noon so jam kanko jibi noon soɗon beela kanko jibi noon so wela kanko jibi noon te ƴeew hay goto wawa ittude leysen guitta teefa ala wona paaka wona pus ala fof wawi ittude ɗum ko ƴiiƴam hay goto on mbawa goɗɗo wawa hande hay sinno neɗɗo dari ɗo yiɗi tan yo ittu jiidugal mum hono waɗata
wala wurtira taanira mun ɓeetoɓe dow wiya ɗum e pourquoi aɗa jibini ceerno Modou walla pourquoi aɗa jibini oɗo walla nagam ko jiiɗigal ngal iwata kadi ko waɗi haa pari ko mbiyata ko so ndiyam rufi poftotako waɗi haa pari min sinno ko sagam goppon kontina yaha ɓeeɗo moƴƴude leñol ngol ɓeeɗo fewde enɗam ɗen ɓeeɗo fewde enɗam ɗen ɓeeɗo nondirde kadi kala tinno ma wetto en kono no mbaɗɗon ni noon hanki vraiment ni soofi de kadi ay oɗo mo jiɗon sono mbawi nden ɗo walla hanki kay ɗum ɗo a nande on wulla on jinggi te ɓen son jinggano mo waɗa noon ko soofi eyyi babou Allah ne seedi adi fof min ñaguimama yaafo no mbiɗa muusima ko wallahi muusi kam so Allah kono ɗum ɗo mi sikku fotano bettude ala betti kam kadi fotano bettude par ce que min kaldinimo konko hoore mum pour hoto arɗo oɗon ar galle galle fof min kalni kadi dinnaɓe amen ɓe ceerno Modou sino wino baba amen no wiɗa baba amen ni so awi ɗum wona ɗum o so ñanno mbeɗa kala ko awi ɗum sonno an hannde sa joguima cuusal e faydagal halde amen amin keeɗi amin deƴƴi amin tukki koye ko an awi ɗum an liggi ɗum ceerno Modou kala heeɓe galle kongo liggi ɗum abou jam ƴeew hanki waɗi ƴeew hannde jinnaɓe no ala min mbawi mabɓe so ɓamtama min mbi kala momi jiiɗi aduna he hay capa ladde jahowo yo ɓamtuɓe galle min kam min gondaka kono ceerno Modou atta gallo kam so jiiɗi ngabbo ceerno Modou kono galle wona ɗo est ce que a faami kadi nen temde ceerno Modou wawani ko mbiɗa filmama kono ɗum ko kewi aduna kala ko kewi waɗe watte réseaux sociaux jamlul yo fof ko hen watte hande ko wonti leji men woni joji men so ɗum ɓenni ɗum pimo min gaynde ko heɗo ala ko heddi mo ƴetto mo fiya baafe mo wulla mo nadda astu min ceerno Modou sadi bonnal galle o nenam guiloɗaji ɗo haajuɓe kalda en et puis comme ɗi fof ɓamti no waɗi Allah waɗen goɗɗum ma addude ɗo ko taw ceerno Modou atti ba abou a meeɗa haalde hunde mi calanma a meeɗa kadi jofade komin taƴani kono oɗo min de mi anda ko joom fittano min maaya walla mi yalta wuuro ngo o weego e galle jamais la vie on tawa e galle e gurdam mi andano muɗum Baba onde on ɗo ɗum addi probléme de no Seydou wirini ko hono ɗum tan mbiyami hamin teddinma hamin korsinma hamin jiɗma no jiɗirɗa min ni no jaggirɗa min ni hamin jaggirma hono noon tinno kadi o wayi no foti waade ɗo kay ko kanko foti wonde ɗo ko kanko fonno gewade ɗo kono o gewade ɗo nde o foti gewade ɗo nde e on sahaa ko kanko ni ɓurno yidde yo jinnaɗo amen o yah kadi ko ɗum o holliri e oɗo sahaa kadi no wiya mo yettoro gallo ni min jaɓata o yettoro noon gallo wiide mo sara min omo saaka min ɗum ɗo min ngala hen hannde min ngala hen jamgo Bayle nen e Bayle mbaɗa gonɗa koye révision no wallahi hen gonndi kada ɗo faami ko min ɗa ɗon ko Bayle mbaɗa faami ke ah wallahi mbiɗa faami e wan Bayle warde minel ma to bamma hen to kadi jaa wodi koɓe mballimi seeɗa nene mi wawi rutta toon de ñande ɗo janumi toon gonnoon dewel makko gonɗon o debbo eyyi ala fof ko heddini ko haydara ko gogo ala fof ko heddini o riwi kam o ƴatti kam ala fof ko heddini haydara mais mi wawi ruttoron min somi ruttinoma anda ina wawi min mbadde toon taw janani ala an ko ɓatta ko min nelma sa yi tan haale ko nelmami ko ɗum ɗon ala basi hay dara la hen kadi ko goggo ma ko wima fof ne ɓelna oto jabnade kay wone dominuji kadi aɗa wiya ɗum dépasse ɗum kono won dominuji ko wi kam kone muusimi ko wawi widemo fo aɗa wawi sa yi tan mi haalanima ɗum ɗon gañmi kilo mbadda hen ƴeew mbaɗa ara o wi ƴewno mbaɗa aɗa fakki a lotta ko ala fof ko wiyanmi aɗum fodemo wawi widemo wallahi ala fof ko wiyanmi aɗum haydara ɗum ɗo ko min waɗi mi yiɗa bona mi yiɗa kadi ceerno Modou yaara ni tan yaara ni wallahi mi yiɗa walla foti ko mbiɗa wona e nganu mo jogimo noon ko seɓorta hen seeɗa ko onon mbawata wallude bawo onon mbawata wallude par ce que joni mbiɗa wonde e kanko o humani jinnaɓe kada ko artaɗo kono so ɓen mbawi yo taw ɗum cikolaɓe ɓen mbawi wurtoyade ɗum jooɗo waɗi goppu ɗum goppu waɗa goppata wonanto ani noon jinnaɓe ɓen mbawa yaade joni yo jooɗo kanko to ari ɗo wallahi mami ƴettu ngol o ko ndiyam gulɗam min juppay dow makko
na wala min da mbarno goldo ko ndiyam gulla min gunnat ha wula min bade mbarno min laftamo do ha wimo hay got pam wimo ko modi mako tamundo gedi paddo kaso e kasanka yetti monto tamundo an non moji min jida ngana moji jida balaita ala mi do min jida hanki jinnada men ni hande e jango nani joni kon gara do wona neddo an ko puddamde galle haalde nenam ene wala wode mi tawa ko mo tawa kon min nani dum ko tawda mon haalde kaam ala haalkata heddi min fof tandi gobo mi ko feewani wode haala mo gongo mi haalni haala mo gongo wallahi mi haalni bi ko ngol gini dum hoore mo mi haalni mo ala ko mi haalani ala ko mi haalani ko joyi on sala mo jakarta hanko wonta sala mo jakarta hanki wona mon gette men mo ko ngini la mara ko da tumako saksin mo saka wutuma ko modi kam ak min da hay dal mako jakarta to nem bido yem o haji an gay mo gay mo ko di wadu do yo ndey chofne ba nam de ko chando joli seydi ba indam de ko jaho miri mi sandu dum watta abu mbattani abu mi ngana tek ba joli ko jimmi haalan non ko seede jimmi haalan do woni seede mo jimmi haalan ko gongo tinude ko ndentude aduna ko retade ay be no yimira mon be so wona kanko ko waddo ngala mi calaki e yo ay wadbe arobe e yo mon fo jikkum wallahi mi calaki moni fof yidde mo ala cadel moni fof e système mo natirte gallo hay go anda so yihini goddo wadbe arobe hay go anda garo kono kadi kala garo hay go anda jogol ba sirde on nyaawo himbe amin bela e ala mo nyaawo yimbe goddaade amin bela ay mo gam nyama ha yimbe ken mo de nyami do ana halaka min mi ganyani yimbe ba min pamte min gani ko ceerno moti haka ko on gas ana mi faami dum ma belen ganyo ko ceerno moti ceerno mo do yidi o yida o yidi happade hawnati ha ko mbel ko so juude hebi daado lutade wodani wi ko hebama daade pour lutade ko problème kono onon ni tinno de parce que ay hol ko buri bonde suko foko siforede suko bonde ni hol foko buri bonde sifo suko foko suko bio kanko hadi yumma ko resede kanko hadi yumma ko de kanko hadi yumma ko nangamina no kon yimbe ko dum jiya yatta tonde yimbe be ko dum jiya mbi kalmom jidum jettu yimbe jiya tan ko kadi tan modi wonde gabe on kadi on kadi andi kam minen andi min encore yimbe bira encore andi sa fami halame ka ko non sa nani ko non sa jabi ko non biya ko non gelbi gon ni mon ni mo kasanka makko min kaso amen wallahi dum tan min wallahi so mo yidno yo a so mo yid yo a moji ngol wona daatel wonni mo do wallahi mon baram ko ndiyam min pasnata ha wuli min juppe mo moji ala ko ceerno modi min jida dum moji ala ko jida ceerno modi min moji wande yo ala ko ne tino den anyalo kay maro ko tino ala mi hat ala nyal be jogi ko tuji goddi dal yo ala ko tan tino le gandan aduna ko non tan hande ko mbiyal ko hande ko ni tan jango ko ni hande non ko ni Allah wadi ni situation wadi fokko non tino lo dento dum rentade mo jide inshallah neddo so renta tan kala ko gobbe dibe na anda do piera dento de ala cede dento to mo kam ceerno Andre. Assalamualaikum. Maaleykum salaam. Waaleykum salaam. Ya. Alhamdulillah. Jam tanke. Arsel. Modou. Jam tanke. Modou. Yettore. Koreer. Yettore. Mino sinjete. Si. Min ko ba. Bismillah Seydi Ba. Arsel. Modou ni. Ay tampe. Ndangay. Modou. Tayna jam. Bismillah. Modou. Bismillah ma. Ndangay. Jam tanke. Modou. Ndangay. Bismillah. Ba. Anale nang koy. Ko haji jam tan. Jam boy. Minde jambolat no. Jam boy. Mais indo nyanden. Adde wa kadest woni impôt domaine nambe. Kay dañani yiddet. Be ba bedi kam be kalina kam jodi culture bodi alsanja holno be galle woni ye
on sanga non doddi kam ne ma yiftono galle min deni galle mi ari non mi yi gallo den tan non hay goto gallo min kaldi min nandiri mi yobi bi kono gal o joni non mi ara gallo imoto mo martel ko filto mo sacce ko do o gal mo jodi mo o gal bi da ka jeya do mo yey ma o gal jeedo mo wite ko amusa Koli. Nene. Jawe ya? Min mas kamu nanti udah mau enter Ala ko madani do agay. Orway nene. Sa wuy wa wayna kam orway. Nene. Nene sa wuy wayna kam orway. Orway nene. Nene. Kadi Nene orway. no de. Nene orway. No de mi gojji ala ko fewrayda. Yo kal. Nene. Ana ko sa gojji ma ni basesa. Nene. Nene. la bailor kunci marpadi kunci marpadi Deju kalna gam ko sabi gojji ma ni suabab deju kalna mo sabi la ilaha illallah deju asnala ma hetto la ilaha illallah metam koy beti hetto mi metam koy beti metam koy beti wemi yo bes ngam moya wemi yo Nene. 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 Orway wayna. Orway wayna. damen ayuni no de no de Nene. no de Nene. Nene. Orway wayna. Nene. Okama Nene. la ilaha illallah no de bin Eske bin wana sankai la ilaha illallah no de mi ko mo jere wana sankai la usay mo wuri la ko wane ma ay to kay ko lawul ko wane do kay bur e jere ko wane ma la o jeedo ko galle ko jom gallam asesa jom gallam congressman ko resmi dawgal na kun mon ha jodi wallahi allah ko jaadaran mo oppi be gudo besbu ko do jodi non banda men ko dañi foni bangam bo suri ala ko yetti yalla sunamu asesa ko yedu mo cadele wala wana cadele ko ro wanda yara mo rewete bo e ga na foro woni debbo goddo yo yaade ko macci mi mi bes ngam wado fo bo sure o do galle wada dade mi haytar wona wona nyam andana ko yetti sunamu mo lora mi fere bo ni bes ngam yoni mas Nene. Nene. yoni Nene muñ dum ko haydar muñ mas dum ko haydar hati la ma haydar dum ko haydar I mean nani haydar ko wurende haydar dum ko haydar ay am yo mi bes ngam parce on a les bindi livraison offerte ay numéro villa 465 L afin délivré ay ak gal kay do délivré eske afin joni bonen be do tatana ma par Abou So muy vendeur la ko à remettre monsieur Seydou Ba Mbédé afin joni non minani afin eske minani afin komi jullo non jogida besgu ni non jogi besgu hay ko anda ando weta kadi gallo ngam ƴew tan wadde perfection ay ɗum ɗo ko feeci kadi sifano sifrini welani kam change dem ɗum ɗo bon won hangar tan ko noon o waɗi o yi goɗɗo o oppima mo wiiɗo hoynudema e aduna mo tobkunma an sukaɓe ma yimɓe jaɓataɓe sinno kadi hankkandi laamu ngu fewnani hantotti kalis o waɗama acte de vente ha mitama e indam Allah andi bakkirama galle kono hankkadi mitama wawata arde kono noon galle ko gallam ko minen galle annene wiyanima loi hokkiri sa tawi neɗɗo location wone galle a soodi walla a luwi neɗɗo iɗi yaltindem kamo lebbi tati ɓe yewata luwas hando ko hawdo dañi to hoƴi min noon mi andi situation ma mi wannima lebbi jeegom wonnam lebbi jeegom jaram nena tan haalanma aɗa wawi noon wonde ɗo mi yomnadimo luwas
yom na ko hada kala bona galle o pewne no daga fewn galle galle ngandati mi bora ma min suhaba ala wala kada malama mela ko ci mel arba nen banam te fa malama kon non wat démarche uji yo woyde na fani journal fof ko mobile ji e fof kono fof mi hokkima heddi gallo kam na jakoda na maslaji na mobile ji na wakka ko ne galle jaram fof mi ko ma be yalla yobe ay sa dañi galle mala hay bab no parce que gallo ko yalla yobe jaram aduna non na yes mo kadi nganda dum ko hoddiro Allah hoddira ni tabore oto wal meser oto wal haydara inshallah jagrim hande jagrim tanam debbo kadi ma Allah watta me besuma bismillah ma kat na jam fof dido fof mi perti yow jaram afana kay melan jubdima ko no halande yalla yobe sanni kadi ni wona no melan jubdima bone kay ko kanko jaado o pibilori mo de me doska ma Allah lam non Allah mi acci mo Allah ni fof Allah way wonde mon fof qualiter ma la salje jaram yalla ma ni wala telephone kala ci ren jogida nodda kam kadi min même walle ko woni ko abonnement de misi aju sukambe laawul ha waxtu wurnu sukam bokk wurnu dum mi ma dal hen sallallahu alaihi wasallam ni wadam len de ciolda ma fof maga no biru ma ndi kala mo yida galle feewaani o to feewu binden sayid ba nani ala ci re kada ona ho wanen message goto sa handa hay goto ha handa hay goto jaram yalla yob jaram enen ngay dara ngay dara merci ay nene ba ma hudo watindi ngay dara yow ba ma hudo watindi ngay dara